jamhire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Saare hannde ko ñalawma talata hawri ko 3 lewru avril hitande 2024 en garti addan ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar ɗum noon habaruji men ko ɓuri hen hewde hannde ko États-Unis ɗum e jamma hene wayno ko toon to université Columbia police New York naati toon ɗum noon ko caggal nde kanko président debbo gardiɗo oɗo université o namdi police yo ar toon sibabunde étudiant ji gonɗo toon ɗiɓe donki nanodirde e kadi ɓe ɗiɗon étudiant ji e wiide makko nene guddi université o ene goni toon nder toon ɗum waɗi e jamma yiyama wonde vidéo jeltuɗo comme police ɓe guiɗi natirde d' abord koye volontaire caggal ɓe belli toon bomboji hawne ko bomboji lacrymogène tungnade kadi e joguiɗo konngol police o yimɓe ɓe tawi toon ɓe wona yimɓe jogkiɓe kaɓirɗe communiqué ji jaltuɗo toon wonande police New York ɓe mbawi nangude ken wona 57 neɗɗo taw ko étudiant ji gonnoɗi nder toon jaltini ɗumen kadi won yimɓe wonnoɓe kadi e nder hakkude université o ne goni e tillisaji men ɓeɗon woni hen nanggama woni hen kadi ko jaltita volontairement ko wawi wonde fof seppoji nene continue oɗo saa joni toon to New York ɗum noon saraji université o e tungnade kadi communiqué gummi toon hono kanko président université o ɗaɓɓi e nder police New York yo continue wonde toon to université to ha ñande 17 lewru mai noon ko fama hen ko hawnaki won graduation ne foti wadde ñande 15 lewru mai ɗum fof ko mburu hoto étudiant ɗi kadi nattude toon mbawa bonnude kaake walla mbawa hadde cérémonie ji poɗɗi wadde toon ɗum wadde ɗum noon ene wayno ko université Columbia gonɗo toon to New York kano kamɓe police ɓe e jamma e police mo New York ɓe mbaɗi déclaration ɓe mbi wonde ko kala yimɓe wonnoɓe toon sepannoɓe walla wonnoɓe toon ene wayno ɓe jaltini ɗumen ɓe nanggui yimɓe hewɓe won hen nawama jiyama ne mbaɗa e autoji police nawama woni kono noon ko wawi wonde fof wiyama ko 57 neɗɗo nanggama ko fati e université ji ceppoji oɗo saa joni no yimɓe nanggama ene heewi États-Unis donc e listuji nanggaɗi oɗo saa joni ene wayno ko université gonɗo Caroline du Nord université gonɗo Virginia Tech université gonɗo Georgia université gonɗo Tulane université ɗum noon ko toon to Indiana université gonɗo Florida université gonɗo Texas Austin université gonɗo Virginia Commonwealth University université gonɗo Sud Florida université gonɗo Utah université gonɗo Connecticut université gonɗo Pittsburgh université Washington université gonɗo Northern Eastern University université Arizona State université Mary Washington université Arizona State University université Colorado Denver communauté college université goɗɗo woni Illinois mbiyata ko Urbana-Champaign université Emerson College on woni ko Massachusetts université Emory on woni ko Atlanta Georgia Ohio State University gonɗo Columbus Princeton University gonɗo New Jersey université Connecticut gonɗo Connecticut université California du Sud gonɗo Los Angeles université Minnesota université goɗɗo kadi woni toon to Yale on ko université ko fati waɗoɓe droit université gonɗo New York donc ko wawi wonde fof ene wayno ko tumnade kadi e haaluji gumiɗi toon CNN sibabunde ɗeɗo nangue sibabun kadi no police natiri toon hannde ni ene wayno ko haralaɓe ko fati jangde ko fati kadi droit ji nane continue yeddodirde oɗo saa joni ɗum ko hunde nde fotani wonde e kadi fotani police ne naata toon e nokkuji ɗi ganduɗa ko wiyete université ko wawi wonde fof kanko président université o oɗo saa joni ko woni hen neno nodda yo démission yo itte ligguey makko sibabuno yamiri police nadde toon to université Columbia wonen kadi nene nodde yo démission sibabude kanko hoore makko o wawani wallude surtout yenni étudiant ji taw ko juif en fuɗɗiɓe kalmisade wiide wonde ko kañumen koyemen natti suusde wonde e université ji sibabunde ene kuuɗi gurdam men ko wawi wonde fof ene wayni ko seppoji kadi mbaɗino toon to Los Angeles hande ɗiɗon seppoji kadi taw ko yimɓe supportuɓe haare Palestine nde wiide wonde haare nden foti dartade wonen kadi seppoji kadi ko yimɓe supportuɓe Israël wawi wonde fof ene wayno ko ala fitino gonɗo hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo par ce que ɓe pottani holko université ji namdi tumnade kadi habaruji gummiɗi toon to CNN ko ɓuuri kamɓe université ji koɓe namdi mbi wonde ko université ji gonɗi États-Unis foof yo mbawa serdude jokkodiral jogui hakkude mumen e université ji gonɗi toon to Israël ɓe mbi kadi wonde ko université ji gonɗi to États-Unis foof
kala kaalisaji ɗi keɓata taw ko kaalisaji ko fate ballude université ɗi taw ko ɗiɗon ko compagnie ji mawɗi denduɗe peeje oɗo saha joni Israël pour haade walla sodde kaɓirɗe mum walla ɗiɗon université joni duttuɗo ɗon kaalis yo nattu jogora hutorade oɗon kaalis ɗum woni ko ɓuuri hewde koɓe ɗaɓɓi kamɓe université ji ɗi joni noon e nder ko fate en réaction sibabude hannde no nangue mbaɗirto walla no police natir toon to New York ni d' abord so e konngol kanko maire mo New York oyi wonde ko e tawi e nder enquête aji mbaɗata wonde wonnoɓe toon to université Columbia to wona étudiant ji ɓuuri woni yimɓe wonɓe toon taw ko yimɓe forani wonde toon kadi wona janggoɓe toon oyi ɗum ɗon ko hunde nde forani wonde kanko kadi gardiɗo police mo New York o waali kadi o wi ko ɗum ɗo ko hunde nde fotani wonde e kadi il faut ko darto ɗum ɗon ko caggal nde mawɗo gardiɗo université Columbia namdiɓe ballal yoɓe gara balla ɗum ɗum waɗi donc mi neddi toon police ko wawi wonde fof ene wayno police waɗi déclaration oɗo saha joni wi wonde ko kala étudiant ji gonnoɗi nder toon e kuuɓeje ɗe ndewi suudu par suudu jaltini ɗumen kadi ɓe mbawi nanggude ken woni 50 neɗɗo ɗum noon ko taw ko étudiant ji cellinoɗo yaltude ta yeehi banggue politique ɓuuri hewde démocrate en no supporti ko kamɓe étudiant ji ɗi hay goto police wotani nadde toon e kadi koɓe goytoto ko pour wonde haare wonde toon to Gaza nde yo darto e kadi affaire Israël ko supporta ko support muɗum usto ɗum ɗo fof ko nande démocrate to banggue républicain ji kañumen ko en wayni ko goni koye wullitade mbi wonde ko kamɓe étudiant ji arɓe toon d' abord ko ɓuuri hewde mabɓe wona étudiant ji e kadi koɓe garata ko enne ɓe gadda kutorto ko konngudi hollude wonde ɓe jiiɗa leydi Israël ɓe jiiɗa diine juif en e kadi bal noon ɗum noon ko ɗum woni réaction gonno ko ɓuuri kono noon ko ɓuuri hewde ko yiya e jaam he ko won yimɓe jangguinannoɓe toon to université surtout mo Columbia mbi wonde ɗum ɗo ko feere bonde wonande nanude toon police e ɗum ɗon kadi surtout yenne graduation ne fuɗɗami nañede 15 lewru mai ɗum ɗo fof jogori wonde ko probléme wonande est ce que ɗiɗo cérémonie ji mbawi waɗede saabu kamɓe étudiant ji ɗi hay goto mabɓe yiiɗa yiide kadi koreji men walla sila mumen nanga tan kañum hoɗum ne weltina ara cérémonie pour hebde diplôme muɗum ɗum noon ko hunde fadade hawnaki janggo kadi walla ñalawmaji garoji ɗi anda ko ɗi université ji goɗɗi gonɗi Amérique ɗi kañumen jogori wade ko fama tan hande toon to université gonɗo Californie du Sud ene wayno kañum hoɗum président muɗum o wawino arde o wiide wonde ko fottino kadi étudiant ji ɗum noon kadi ko haltude mumen ɗum ene konngol makko wi wonde ko étudiant ji ko namdi ko en mbi wonde ko kañumen koye men jiiɗi ko waɗata ko wiyete en konngol o werlo konngol makko taw ko konngol politique ɗum noon surtout yenne ko wiide mo supporti ɗiɗo étudiant ko kalal ko pour wonde kala ko Israël wallata yo darto hande woni lawol ɗiɗogol kadi kamɓe étudiant ji e potte makko kono en wayno toon kam ala fitinaji oɗo saha ko ɓuuri hewde université ji oɗo saha joni ene wayno ngala fitinaji toon to Texas hono kanko gouverneur Abbott ene wayno omono continue hande noddude wonde ko université ji gonɗi surtout gonɗo toon to Austin yo ɗaɓɓu wonde militaire uji naata université o beele étudiant ji gonɗi toon fof ne nangue won étudiant ji nangonoɗi ñande ene wayno goppanoma kadi kala ko fawno mumen ittama kono hande kadi waɗi yimɓe nangaɓe toon to Austin Texas ko jiiɗaɗum kanko Donald Trump ko hande o ñalli kadi ko tribunal ɗum noon kadi ko ñalawma ɗiɗaɓo e oɗo ndeɗo yontere wonande ñawore makko kaalisaji ɗi o takka wiya o yoɓi ɓeɗo sukaɓe rewɓe takko ɓe mbi on joguido e makko ceylagal guila ko adi hitan ujunnaji ɗiɗi 16 ko yiya hande tan wonde ko avocat ji ɓeɗo rewɓe kañumen koyemen gaari settade wiide wonde ko holno kaalisaji ɗi joɓira hol jokkodiral ko hakkude men e kanko avocat makko biyeteɗo Cohen ɗum noon fof ko hollude wonde ko ɗeɗon jobdele mbaɗama e kadi compte uji kewɗi gudditama hen taw ɗiɗo compte uji hen gudditirani ko fraude ko wawi wonde fof ene wayno ko haadi ɗum ɗon hono kanko ñaawo gon toon no marchand o wawino wiide wonde Donald Trump ene wayno ɗoftaki kuulal ngal wonnoon kuulal ngal noon ko biyata gaggodo noon firti wonde ko kanko Donald Trump won haalluji o fotani haalde ɗum won hulɓinde seedeji walla haalde saktude inde mumen walla gueɗe mbaɗe noon o fotani wadde ɗum fof noon ene wayno ko tunare kanko procureur ko ɗabbuno o wi wonde ko Donald Trump weeli ken won laabi jeenayyi ɗum waɗi kanko ñaawo o fawi Donald Trump $9,000 lawol fof nde yaɓi kuulal ko $1,000
fawa ɗum woni ujunnaji jeenayyi kanko ñaawo noon wi wonde Donald Trump so tawi continue waɗa ko waɗata ko ene wawi ma ar ñalawma kanko waɗa makko nelde Donald Trump toon to kaso eyyi ko jiida e ɗum ɗon hono kanko Anthony Blinken ene wayno ko e ñalawma o ñalli ko toon to Israel ɗum noon ko taw ummi toon to Jordanie ɗum noon kadi ummino ko toon to Riyad e konngol makko no haali o wi wonde ko deejete toon to Gaza fawi hankkadi koye Hamas ene wayno Israel jaaɓi woppude won gueɗe won pour wonde beele deejere ne waɗa toon kene wona balɗe 40 ɗum noon ene wayno ko kanko Anthony Blinken o wi ko oɗo saa joni Israel jaaɓi uddidde nokkuji kewɗi taw ko wiyete balle ne mbawa nadde andaka noon datuji kamɓe proposition ngaji kamɓe Hamas ɓe poti jabde ko fama tan ene wayno ko hawnaki so tawi ɓe jaɓodiri hakkana bo ujunere neɗɗo Palestine naɗe nanggaɗa toon to Israel ma oppe e kadi kamɓe Hamas kadi hawnaki kene ɓaado yimɓe temedere ɓe ɓe nangguno guila ñande 7 octobre maɓe goppu ɗumen donc andaka tan no yaara ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Israel e tungnade kadi konngol gumingol toon to Tel Aviv mbi ko hay sindo Hamas jaaɓi nanodiral ngal hay sindo jaaɓi wonde proposition ngaji mbaɗɗumɗi ene wayno ko kamɓe ko continueɓe yande toon to Rafa ene wayno ɓe hannde kadi oɗo ñalawma ɓe bombarddi toon to Rafa to henne surtout saraji nokkuji hôpital wiyama ɓe mbaɗi hen kene wona 49 neɗɗo ɗum noon ene wayno ko yimɓe mayɓe toon to Gaza tungnade kadi ministére to piri ko fati cellal abbima joni kene wona 55 ujunere neɗɗo taw ko yimɓe waraɓe sibama no bomboji Israel bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jewsal ko ɗi kabaruji min jogan noon hannde e oɗo ñalawma talata hawri ko 53 lewru mai hitande ujunnaje 24 yen mbaale jaam ha janggo kadi on jarama.